musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio kabaruji e émission meɗen ɗum woni rogere men wiyetede ko kewi ko kewi addanta en hande ko yewtere ko fati e ñalande Aboubacry Moussa Lam ñalande noon nde ganduɗa nde daɗɗa ko to henne to Sinthiou Dangdé tawi ko hecci hanki ɗum woni nogasego lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni ko yuɓɓini ñalande nde musidɓe tedduɓe ko lewlewal communication tawi nde daɗɗira nde rutti kadi nde teddinira hono ñalande nde daɗɗa nde rutti kadi nde teddinira kadi gando men pullo mo ganduɗa hande nde sikki ala ko kanum woni bibliothèque mo ganduɗa ɗo ganduɗa ko ɗon gande fulɓe kala ko fati e fina tawaji fulɓe e ko wona fulɓe kala yitete hande e nder Afrique sen dubbi feɗen noon mbiyen ɗo Senegal ɗum noon musidɓe tedduɓe sen mbi Aboubacry Moussa Lam mbiɗen ko o gorko mo ganduɗa peñɗo e aduna guila e hitande 1953 tawi ko to henne e wuro wiyetego ngo Sinthiou Dangdé ɗum noon eɗen gandi takki tan koye maayo Senegal ngo eɗen gandi Aboubacry Lam ko wittiyanke mawɗo eɗen gandi noon sen mbi wittiyanke mataw jiɗɗen wiide ko historiador mo gandanɗa hoorema hande kala wittoɓe ko fati e pinal fulɓe walla pinal leƴƴi mbiyen Afrique tengtino mbiyen Afrique hirnangue heewi ƴogde koye sewnde makko musidɓe tedduɓe nde tawno Aboubacry Moussa Lam o windi defte kewɗe ko fati e pine Afrique naaɓe hono ɓaleɓe kono o ɓeydi laɓɓitinde kadi hono ko fati e iwdi fulɓe hono cosaan fulɓe tawi o afti ɗum haw yiiti ɗaɗi mum ko toon henne to wiyete Égypte e ko nandi hen ɗin ɗon wittoji o waɗi ɗum hen o waɗi liggeyaji kewɗi hen hono defte kewɗe baɗɗe fayida no fewi e ko defte limtinɗe wona tan e ɗemgal français ala o waɗi ɗum kadi e ɗemgal Pulaar sen gari e defte makko ene woodi deftere nde ganduɗa hoorema ɓaade ko e radio kabaruji Guinée Bissau gonɗen nden mbiyen hen deftere wotere wiyete ko febre terra 1990 woni ñabbuli leydi hitande 1990
e capanɗe jeenayyi ko waɗi nden ɗon deftere. O rutti kadi o waɗi origem egípcia dos Fulani 1993. O rutti o waɗi deftere nde ganduɗa ko hollirde iwdi hono cosaan fulɓe toon to Égypte. Tawi deftere nde waɗa ko hitande 1993. Deftere wonde nde ko Saara walla mbiyen caangol Nil. Ɗo noon ko rendinde kafeeje kewɗe ko faati e kawral hono pine ɓaleɓe, Afrique naaɓe ɓaleɓe. Ɗum woni mbiyen Saara ou vale do Nilo, visão geral do problema do berço da Unidade cultural na África Negra 1994. Deftere wonde nde nden ɗon ko wiide hono laabi Nil ko hollude jottodire kewɗe hakkunde Égypte gaden o e Afrique ɓaleɓe. Nden deftere noon musidɓe tedduɓe Aboubacry Moussa Lam o waɗi nde koye hitande 1947. Ko ɓuri laɓɓinede ɗon noon ko faati e mumiyaji laamɓe Adan laaminoɓe toon to Égypte. Hollidde hen kadi gonga o ko faati kadi e laamɗo debbo biyeten ɗo Ahmès-Nefertari mo 2000. Deftere wonde nde mbiɗen ko ngotagu pine hono ngotagu pinal Égypte e kañum e Afrique, hono mottodiral pinal Afrique naaɓe, pinal Afrique e Égypte. Nden ɗon deftere musidɓe tedduɓe o waɗi ɗum ko hitande 2003. Aboubacry Moussa Lam o dañi noon ko hewɓe dañani nde tawno ena famɗi baɗanaɗo ñalande mum tawi ko e gurdam muɗum, tawi kadi ko e tawede mo kanko jaati e hoore makko, ɗum heewani. En jii heewi général ji ɗi ganduɗa hoorema ko caggal nden jomum maayi nde hokke inde général. En jii waliyaɓe hewɓe ko caggal mum maayi nde waɗanede ziyaraji walla gammuji. En jii wittiyankoɓe, windiyankoɓe e laamɓe hewɓe ko caggal nde jomumen jaahi nde ɓama hankanti jangtede ɓuure mumen. Kono nde tawno Allah waɗata ko wela o waɗira no welira, o waɗa ɗum kadi ɗo wela taw hay goto ala ko wawi hen. ɗum nen ɓe mbima Aboubacry Moussa Lam ya fandin te min hooram mboɗo wasoro andudemi kadi ka mawnam to ƴiƴam e to enɗam kala. Eɗen jetta ɗo noon mo ganduɗa ko kanum tigui woni nelduɗo en dendagal kafeje dokɗe toon ko fati oɗo ñalawma teddiniraɗo Aboubacry Moussa Lam hono dede meɗen dede men mo ganduɗa ko gardiɗo mo bonnani hono Alhaji Suleydia. ɗum noon musidɓe tedduɓe ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall
addani on seeɗa jubbande famarde no feewi ko faati e gurdam Aboubacry Moussa Lam kono nde tawno kadi ma on jeeb joni hono vidéo mo ganduɗa hoorema ko e on ɗon vidéo mbawa toon andude holno golle ɗe jaari mbiɗen to henne to Sinthiou Dangdé tawi ko hecci hanki nogas ego lewru no gonɗen nduɗo e hitande nde gonɗen nde ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall a jarama Alhaji Amadou Siley Dia toon to Dakar. ɓe mbi Alhaji Amadou Siley Dia sen jettimo musidɓe tedduɓe jettuɗen ko nguɗo goomu hono lewlewal communication so Allah on mbaɗi ko poɗɗon wadde ɓe mbiyata ko so neɗɗo waɗi fodde mum fotani jaarede kono min mi jaɓani ɗum nde tawno sa jaari neɗɗo baɗɗo ko moƴƴi sikki ala o jogoto kadi himme keso gam yidde wadde moƴƴere wonde ndeke moƴƴere nde kadi baraji mum ruttoto ko e makko kanko baɗɗo o ndeke noon eɗen poti jaarde kala on mo ganduɗa biɗo ko fodde mum waɗi mbiyen mo enenne ko fodde men jaarde mo ɗum noon on jarama lewlewal communication a jarama Alhaji Amadou Siley Dia kono noon Aboubacry Moussa Lam min mbi ya fandin ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo radio mon radio kabaruji mo Guinée Bissau radio wimi mbimi e mbimami eɗen gandi wokko no jiɗen ɗen ni fuɗɗoraki noon wadde muñen enen fof tongoɗen ɗo à 15 heures taw gueɗe ɗe fof gasi sabu oɗo phase conférence yawti ina waɗi seedantagal kono kadi ina waɗi décoration wona hay goto yaha taw tawaka décoration gaɗunol lefol kuɗol kanŋe taw fiilete ɗum ko Aboubacry Moussa Lam an gardiɗo en préfet falde nde en sous préfet falde nde an gardiɗo commune mo Dodel an gardiɗo wuuro Sinthiou Dangdé onon ima men e hilifaɓe tedduɓe windiyankoɓe wonɓe ɗo onon délégation bayɗiɗo fedde ɓamtore Pulaar Mauritanie arɓe ɗo mbaɗi exposé e gardugol Mamadou Oumar Dia onon nelaɓe CVE mo kan Hamidou Babo onon anduɓe wonɓe ɗo garden ɗo koye ñalade Aboubacry Moussa Lam neɗɗo ina wawi wonde mbaroji kono ɗo jeeya ɗo heewi nangguirede ko barogel Aboubacry Moussa Lam so ɗo mawninano foof ina handi hen ɓurno webde wadde ɗum ɗo ko Dakar ɓurno webde wadde ɗum koto Teeru kono nawdudemo to wonno to ɗum kadi ko symbole goɗɗo ko symbole neɗɗo ganndo jaaɗo ha gandal dowrowal sali taƴodirde e rendo mum sali seekodirde e nder rendo mum annduɓe men fof no poti ñembude Aboubacry Moussa Lam garɗen ɗo hannde ko haalde e nder nde ɗo deftere Aboubacry Moussa Lam kono holi gonɗo Aboubacry Moussa Lam mbele ina jari boom mbele ina jari wiide abou jikko ɗo jibinako ɗo mawrigo ɗo ha mbele ina jari ko wawi hen wonde fof ɗo ɗo Sinthiou Dangdé ɗoɓe mbiyatno Sinthiou Dangdé e jammuli Sinthiou Samba Ali Sinthiou Ɓural Boombi bewɗi e sagatade sandolinde eɗen gari ɗo mawninde Aboubacry walla mbiyen Aboubacry Moussa Sambo Saydou Sambo Moussa Ali Sagar minen komin awluɓe anduɓe amen komin awluɓe yimɓe anduɓe joguiɓe pinal amen Aboubacry Moussa Saydou Sambo Moussa Ali Sagar garɗen ɗo hannde ruttude teddungal hayso haaɗi ɗo weeli kala ko daƴa o ñalawma weeli o naatti e nder taarih Além o naatti e nder taarih Sinthiou Dangdé o naatti e nder taarih pinal Aboubacry Moussa Lam en garani haalde holi kanko jiɗɗen tan ko andinde wonde ko neɗɗo jaaɗo ha dow saliɗo seekade e less mum te ko ɗum ko mankiraɗen enen fulɓe ɗo e nder leydi Sénégal
kala jaaɗa ha won tolno e gandal e bindol taƴoto rendo mum kanko o taƴodirani e rendo ma waɗi noon ko o tuufima ɗo waɗi noon ko o waɗi ɗo bile tuufima mbiyeten waɗi noon ko o ayni ɗo waɗi noon ko o teeni ɗo waɗi noon ko o remi ɗo e nder darde makko e nder gandal makko nokku o e nder anndudemo kadi ndemo sabu mo jogii diplôme aji towɗi to baŋnge gandal ndemo anndi o ronki taƴodirde e nder renndo makko jiɗɗen ko anndude ɓe taƴodiraani e renndo men hono Aboubacry Moussa Lam ko ɗum ɗon addani no nene makko wiirata Ousmane Hafsatou Saydou Aliou Siley Sidi Fayol Oldou Daraman Yero Hamme Samba woni Aboubacry Moussa Lam so en luttimo ɗo kala ɗo omo anndi ɗo no anndimo hono no monsieur le maire wiri ni jooni oɗo ko gorko mo tufde mawde ko gorko mo tifde jibi ruwan ko gorko mo tufde élewaji ɗo fof o wandimo ɗo fof o luhi ɗo oɗo Aboubacry Moussa Lam ko neɗɗo tiiɗaɗo gendi mum tiiɗaɗo jeyi mum ɗo ala ko majji ɗo wona lewel wona jimdi wona sawa wona takkere kum wona koylel wona gerla wona banje wona nanago ala hen abda Aboubacry Moussa Lam majji ɗo kono ɗe kolare ala hen fof kolagal majjungal Aboubacry Moussa kono wona to dow tan hay to lesto wona to ɓuule wona to cengoɗon wona to molel wona to peppar ala hen fof ɗo majji Aboubacry Moussa Lam oɗo abou garɗen ɗo hannde ruttude teddungal kono noon mbiɗen neɗɗo wona tan to kosam e to duhol sabu no wiye jibinimo ko gaari o jibina ko hitade naggam neɗɗo kadi ko ɓesnore hakkilantagal nden ɓesnore jibini defte kewɗe ɗo winndi e nder ɗemngal faraysi la fièvre